sallallahu alayhi wa sallam yo Allah juulnu ruhuuji mon e dow leydi he ko ɓamtaare diine o ko ballal diine o ko sembe l'islam o yo Allah hokku on ko famɗi fof umru nuuhen ala nabiyina wa alayhi salatu wassalamu hay sinno ko ɗum aɓe jiɗi noon ɓura ɗon aɓe mbima bisimilla ma hitande fof yo on wone jaam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno Mouhamadou Samake o wi wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah tabaraka nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam e barkinorade barke ceerno men Seydi Cheikh Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu e yettorade mo jokkorɗe men moƴƴe faatude e makko amo fuɗɗoro inde Allah tabaraka wa taala amo juuro amo salmina dendagal biyaɓe Allah e Allah rendini ɗo e leƴƴi mumen e façon-ŋaji mumen e martabaji mumen e dokke mumen goto hen fof amo salmina ɗum amo juuromo ɗo Allah waɗimo ɗo eno Allah waɗanimo ni amo jaɓi amo jaɓanimo e ko o rokka e ko o woni e ko o waɗana amo juuromo amo ɓeyditoromo amo ñaago Allah to mum e to makko e to maɓɓe yo Allah rendin en moƴƴere kamɓe ɓe ngari
ɓe ngari ko tawtude ɓe ngari ko yantude goonga goonga ɓe ngari ko barkinorade geɗal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ngal geɗal ɓe ngari notade kala no ittiri kala no ittiri kala no tardiri ɓe jaafno sabi sohlaji sabi gantuji sabi no waya eno Allah waɗiri kono noon sinno wona gantu ɓe gadotono walla ɓe garda e adiɓe kono nde wannoon gantuji ummoto ko e Allah ɗi calotako ɗi maslotte tan ɓe maslodi hen sabi gueɗal nelaɗo Allah kala gueɗal bawnogal wonde so gantuji ɗi jettiɗo ɓe tardinta ɓe ɗaɓɓata ɓe ɗaɓɓirta on yo on fadmin ɓe nelat so tawi gantini walla ɓe gantina so tawi gantini kono fodde gueɗal nelaɗo ngal sallallahu alayhi wa sallam dilli makko e tagore nde moƴƴere makko e tagore nde yurmede makko e tagore nde darde makko e tagore nde place makko e diine o place makko e ɗerɗe julɗe e place makko jortaɗo yawmal qiyamati goto foof ene yiɗi hedde hen sabi ngal gueɗal ɓe gañi dunnude no hirde foof no gantu jaggiri foof hay sinno ko leƴƴande ɓe daroɗo no mbiruɗa oɗon fadiri min ha fajiri aɓe ganni yori noon hay sinno ɓe tawani en ɗo ha fajiri maɓe dokku leƴƴande nde ɓe foti rokkude nde e moƴƴere Allah noon on moƴƴani min on balliɓe ɓe tawi on ɗo sinno ɓe tawano on ɗo ñawata to maɓɓe to ñawata to Allah to sabi Allah amo andi anniya rabbukum a'lamu bima fi nufusikum amo andi hono ko ɓe ganni ko hono no min jiɗi no ɓe jiɗirno hono ko ɓe jinno ko heddo no hoddiriri e no waɗiri ɓe goppa walla wasa wonde ko ɓe jinno ko wona ko yiɗi ko o jalɓane gantu o jaɓana ɓe gantu wande eɓe jinno ko kanko woni hoddiraji ɗi o hoddirani o jaɓana ɓe gantu amo andi aɓe jinno ko kanko woni mo hoddirani Allah waɗi kisa sabi yurmede l'islam e moƴƴere julɓe e julɓe wonde moƴƴude ɓe tawi en ɗo ɓe jetti en e ɗum kamɓene ɓe beltima hen hay so woni ko wona ɗum ɓe beltoto saabu beltaji ene ɓurodiri hono beltaji ene ɓurodiri beltoji ene ɓurodiri weltade a tawi ɗon mo jinnoɗa tawde ɗon o e weltade a tawanimo ɗon kono noon a tawi ɗon Allah aɗi ceerti tawdema ɗon kaaldowo e ma emo kaldata e tawde ɗon mo kaldata haaldata e ma wona gotum so tawi ɓe tawi en ɗo ɓe tawi ɗo ko ɓeɓe kaldata kalda e maɓɓe ɓuri sowade weltare e to ɓernde e haqqille fof so tawi ɓe tawani en ɗo kono noon maɓe tawɗo taweteɗo o mo batum fusata o mo sakotako o wajada Allah indahu ko fawi sabu maɓe tawmo ɗo kono sertirta noon to boowal ɓe tawi ɗo ko moɓe kaldata taw haaldata e maɓɓe ɓe perdi jaabawol e bismagol ngol ɓe dañanno e ɗemɗe moɗon e fewde e noppi maɓɓe noppi ɗi keɓani heɓi ko ɓernde nde heɓi ko anniya o heɓi ko haqqille o ɗum noon heedi ko nder
ɓe dañi weltare nder kono ɓe dañani weltare boowal so tawi ɓe tawi en ɗo noon anniye o timmi ɓernde nde heeɓi hakkille o heeɓi nder o fof heeɓi so tawi gasi boowal ngal heeɓi noppi ɗi keeɓi ɗemɗe ɗe keeɓi ɗum ɗo ɓuuri timmude kisa Allah waɗani ɓe ko ɓuuri timmude ko e timmal moɗon won kada daña a dañña ɗum a wawa dañde ɗum ɓe mbawi dañde etade ko arde nde kono dañde tawde en ɗo nde ɗum ko enen mbaɗantaɓe ɗum ko kewɗa doole ko fof a wawanat ɗum hoorema a wawa waɗande ɗum hoorema a waɗante noon tan so tawi bande en keppi caakima no duwima a tawat ɗon gueɗal ma to duwawu kono a tawata toon gueɗal ma to yimɓe to yiide to haaldede to jabodirede ɗum a tawata ɗum ɗon a ala ɗen doole ɗum ko kewɗa doole ko fof sa tawaniɓe ɗon a wiyatami haalde e maɓɓe ɓe jaabimamani ɓe bismimamani a wawa wonde ɗum wonata sa tawiɓe ɗon ɗum ko Allah waɗi noon won kada heɓa a hemna won kada heɓa ka keɓɗo sa hemnama ka keɓɗo sa hemnaka ka keɓɗo ɗum ko anniyama kono ko heddi ko a hemnete sa nanimi lomboto kon tato son goni ɗiɗo abada a lombotako mi lomboto par force ala ɗum kay kon tartan wono toon hay saka lamɗo ko mbawɗa wonde ko fof gonanmi ko hakkude kon tato tan so tawi on goni ɗiɗo ko sara tan keedata ɗum ɗo koɓe rokkaɓe ɗum ɓe jaɓri ɗum dokkal Allah ngal rewni ɓe jiyaɓe mum dokkiɓe ɗum ndeɗo moƴƴere isa woni moƴƴere Allah woni moƴƴere meɗen ɓe ngari reftude eɗo ndewnoɗen haalde ko kalnoɗen wadde ko mbannoɗon ɗum tan addi ɓe ɓe ngarani wadde kon mbaɗani ɓe ngarani haalde ko en kaalani ɓe ngarani ferde lawol ngol on ndewani ɓe ngari ko reftude ɗo ndewnoɗon ɗo e haalde ko kalnoɗon ko e wadde ko mannoɗon ko kadi ko ɗum woni malal maɓɓe malal juulɗo ko reftude e ko juulɗe mbanno wadde ko juulɗe mbanno mo ganduɗa noon so rewi ko e juulɗe so haali ko e juulɗe kalno ɗum ɓuuri sirde ɗum ɓuuri holnade ɓe jaltani on ɓe ɓurani on ɓe dattaki on ɓe keedani yeeso mon aɗina mofti e nder moɗon aɗe saawi e nder moɗon to banggue balle to banggue konguɗi aɗina e nder moɗon heddoto ko leggi goto fof hol leñol ko botonaji ɗi keewa ceerta kadi no cimoje ɗe ceertiri ni no aayeje ɗe ceertiri ni o wiye innallezina o wiye wollezina ko ɗum tan nafata ayno wiirete o aaye wiya lahum oya wiya falahum oya wiya walahum fof ko lahum tan ko ɗum nafata yimɓe ɓe ayno kongo ɗi ceertirni o aaye wiya faqalu oya wiya wa qalu oya wiya qalu oya wiya qaala oya wiya qaala o wiya la qaala ko ɗum nafata kono fof ko gotum fof ko haala Allah ay julde fof ko maccude Allah fof ko jiyaade Allah fof ƴeftata koye Allah fof ƴeftata ko ene laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam fof ƴeftata koye Cheikhu Tidiani radiyallahu taala anhu fof ƴeftata koye barke seeranɓe radiyallahu anhum ajmaina ceertude nde leƴƴi ɗi konnguɗi ɗi qur'ana ayeji ñalawma o moƴƴi ina Khalid wirini tan awni khitamuhu miskun
no Sharif Halidou wiiri ni enen fof en beltima e garal ceerno o weltini en no feewi garal makko ko garal ɓeydare wuro ngo fof ko nafoore wuro ngo fof ko dañal wuro ngo fof ko heewi ene ɗo